biri min mbima hande min beltima hayso koye nde yiyande tan haaɗi min beltima min mbima bisimilla maɗa bisimilla maɗa mbalana min ɗo ɗo yumanire ha weeta kala meɗo bismade koɗo l'islam l'islam rendi e koɗo o jippodi e dingiral mum l'islam rendi e koɗo o jippodi e dingiral makko kala ko on meeɗi hebde e ɗum kala ko on julɗo menno hebde ɗum yo Allah rokku ɗum yumanirengol bismagol maɓɓe ɓeydana on hen ɓeydano ha heewa o wi eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah kala ko nafodiral kala nafodiral men ngal wadde aduna Allah yanti hen wonti nafoore tabiti eɗen ñaagui Allah nde Allah waɗanta en ɗum enen yumanire kala ko paandi ɗon to Allah sabu jogade on jorto moƴƴo wonde so yi'odirama wonko ɗum nafata Allah ganduɗo ko nafata ko yoro ko on ko paandino ɗon ko o ɓeydan on hen haa ko on ganda o wi neɗɗo dey kam ala to banggue Allah to wona wennade moƴƴere kala ko meeɗa dañede e aduna he tawde ko moƴƴere ko wenniɓe dañi ɗum so toɓo heewi mawni aɗa hippi lahal ma an kam tongo heewi ndiyam ne nde hewantama kayri ƴiwonde nde ngo hewantama ndiyam kono sa kippiɗo lahal ma aɗa wenni kala ko jippi e ndiyam so Allah haaji a heɓat hen o wi gilande Allah ɓami nelde nelaɓe aduna he gila baba adama faade ñalawma hande ko baba adama adi e nelaɓe ɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni battindiɗo e nelaɓe he kono kanko noon nelal makko ngal omo suuɓi e nder maɓɓe kamɓe leñol ngol ɓe o nelata e nder nelal makko he ɓen e ko adiɓe nelaɗo meeɗa nelede sooyi e moƴƴere nde joguino on benniɗo nde on benniɗo moƴƴere nde meeɗa sooyde kala ko yannone so Allah neli e wasde e koyeram e ko way noon yanti tan ko yeddunoɓe ɗum ɓe dey cikkiti ɗum ɓe ɓen mbi ngala hen haaju so nafoore feeñoyi ɓe nimsa sawa nimsa ala ko nafata ni tan meeɗi waade gila nden ha ñalawma hande o wi sakkitiɓe men ɗo ɓe ko Cheikh Oumar en e waaɓe noon kono nde ɓe ngari ɓe tuggi Ndar eɓe jaaha ha to ɓe kaaɗoyno yaadunoɓe maɓɓe ɓe ha ñalawma hande ko yalte mumen eɗen gandi nandani eɓe jahano ɓe ala ko waɗi noon so wona neɗɗo so tawi moƴƴere ari an wennode tan sa heeɓi a heeɓi moƴƴere sa heɓani a joguima anniya a heeɓi baraji moƴƴere nde anniyama kono kam yondinade ga moƴƴere ɗum dey wasnuno kala wasɓe yondinade ga moƴƴere o wi onon noon yettode wodani Allah on jahani moƴƴere nde yettode wodani Allah yon gandu dey
ko nanoton ko e ko ji'oton ko e fuutankoɓe wona mere wawi noon wona feere wawi noon wona mere wawi noon wona dey feere wawi noon tinno ko feere tan tinno ko feere tan tinno ko mere tan tinno ko mere tan feccitta fuuta lebbi nayyi min nani min jaɓi e min nani min jaɓi maccuɗo Allah andu feere wawa ɗum maccuɗo Allah faam mere wawa ɗum maccuɗo Allah saɗa wonde julɓe moƴƴere ari fowɓe moƴƴini jikke ɓe darti ɗum anne tinno dartu ɗum ko heeɓi hen fof an kama heeɓi to ala keɓɗone wona an kama heeɓi sa wennaki moƴƴere wirtoma e halawol mum andu koye neɗɗo biɗoma jol e ngo maayo no gandirɗa maayo ngoni no gandirɗa ndiyam ni wonde ne laɓɓina ene aɗa jogui sabunde ma no gandirɗa sabunde ni ene laɓɓina tuundi no gandirɗa ndiyam ni ene itta tuundi neɗɗo wima an aɗa hodde e maayo ƴettu sabunde ma e jampi ma lootoɗa jigga ɓandu ma fof mbiɗa o woni koye funtudema gandal ma e maayo no wayi holko nafma an gandal ma ngal ko nafma e maayo sinno o wino yiggam hen mbiya woni koye funtudema ne tampinma kono o wima ko yiggu hoore ma laaɓa aɗa laaɓa ndiyam kayne laɓɓina aɗa laaɓa to jampe sabunde tawti ɗum laɓɓinat tawde aɗa laaɓa ɗum an wattan wonde wona kanko mbaɗanta o wi ko nanɗen ko ɗum haala Allah ko yamirore Allah tabaraka wa taala yamiri nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam yo noddu tagore nde faade sunna makko faade dewal Allah o wimo udu ila sabili rabbika ay ila sabili rabbika o wi bil hikmati wal maw'izati al hasanati وجادلهم بالتي هي أحسن oɗo ud'u o wi noddu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam de gayni wadde ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam de gayni wadde ɗum o wi ballighu anni walaw aya jettine ga am walaw aya hay sando ko aya goto fi hajjatil wida'i o wi e hajji mbaynigu makko hankadi ma wa'ada al muslimina o wi nde o waaji julɓe wa awsahum ووصيبه بالسمع والطاعة نند إجابة بعدما أوصاهم بالسمع والطاعة تقال ده ووصيما ما بمعنى يبنن بنجبا قال لهم أوي بندن ألا هل بلغت أوي أن منام دي من بلميتني ألا هل بلغت منام دي من بلميتني قالوا بلى يا رسول الله بمي وكي آيتني أن لا دو الله قال فليبلغ الحاضر منكم الغائب أوي دمنون بيركونون أنون توابن جتنا ندو ويرني ببه ها هنده جلندن ها هنده ɓe nodditaake noon noddete heen tan jamireɗa ya noddu kono kadi nodditaake eɗen kabra o wi eɗen kabra yen ciftodir mbasiyodiranne kadi oɗo sunna en ɓooyi gollude e o diine kono o sunna en donki yo en laɓɓin ndewal haalune so ɗum laɓɓinaka ko golleten ko yettoyta ko Allah ɗum ko haalanelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko ma
laɓɓinen ɗum tan ko ma laɓɓinen ɗum tan aaday bida noon aaday bida noon ɗum yantodiri e sunna heen ɗum yantodiri hannde e sunna o haa ronkama yo laɓɓine haa ronkama yo laɓɓine laɓɓingol ngol laɓɓingol ngol jillondirama tiiɗi yoori takkima heen haa nandi e huunde nde jogorani iwde ndewal haalu noon ɗum takkitaake e sunna to ɗum takkitaake e sunna men ko sunnu dañƴen en dañaani sunna ko sunnu dañƴen koye en dañaani sunna haande ɗum takkiti e sunna men fof haande ɗum takkiti e sunna men fof nde sunna o yettoyo Allah nde sunna o yettoyo Allah ko ɗum noon o wi ko ɗum noon jannguɗen teeren ɓe nayi nder men eɗen nganndi ɗum waɗi gartiren sunna o lamɗam noon fendoto koye dow ndiyam ɗam ndiyam ronki saynude lamɗam ɗam wirngal lo koddigal waɗi noon wirngal lo koddigal ina haɗa nafodiral so tawi noon lamɗam ɗam ndiyam ɗam hoddiɗam ronki saynude ɗum sa addi ndiyam kesam jananam a weddima heen lamɗam tan lamɗam ɗam sayat ko waɗi noon wirngal lo koddigal ala ɗon ko haalete ko koko jannga koko anda oɗon jangi ɗum oɗon gandi ɗum oɗon paami ɗum kono noon koddigal ene haɗa yimɓe nanodirde ɗum ko heen martaba goɗɗo ɗe golle jamiraɗo tan gollata ɗe keddiɗo wawa ɗum noon tinnoɗen o sunna laɓɓinen ɗum gartiren ɗum e nokku mum sunna yaade jama ɗum en mbar ɗum joni ha laaɓi heddi aada tan e bida so neɗɗo dancori tan yaha jama so dancorani yaha haaju mum ɓe ngala haaju ɓe ɓen jaha jama so yimɓe mbayi noon o wi so yimɓe mbayi noon diine mumen haaɗi koye juɓuli cuuɗi mumen kono yettoyta ko Allah neɗɗo so dañi duuɓi sappo e jeetati kala ko waɗɗino jinnaɗo makko waɗɗimamamo so tawi omo juula e nder wuro he jamane woodi ko koddiɗo jama o yahata toon o yooli julde makko nde yettaki Allah julde nder galle gantu ala yettoyta ko Allah nden hayso nde selli nde jaɓaka nde jaɓetake so wona e nder jama o hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo haaldanno ɗum o on ko gumɗo wonno ñande heen namdimo so tawi ne jogii ngantu o wi ala ngantu kaɗomo yaade jama tawde aɗa wawi membade ha toon o wi somi wawa noon o wi saɗa jogii ɗowowo on ñande heen ko gumɗo wonno ko moƴƴo kadi ko Abdullahi ibnu ummi maktum Abdullahi oɗo o Abdullahi kana bariran o wi ko ɗuhinoɗo o wonno kono noon kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yastahlifuhu fil madinati laatinoma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne lomtinamo ɗo madina ɗo yusalli binnasi o julna yimɓe ɗon ida haraja li ba'di ghazawati so tawi o yalti yaade yoga e konuli makko andi kay o ko moƴƴo kono o jaɓananimo julde kono hay ono jaɓanani ɗum juula galle mum so wona taw ronkuɗo wowo tawa wawa kadi membade yiitoya jama ko haali noon haala men enen kono enen neɗɗo dancorto tan yaha jama so dancorani
jorani o jooɗo so neɗɗo ari salmindemo ɗum ko haaju o dañi so juuli toon hande geeje koreji makko no pada yo koreji makko ne pada mo hirande ñaamoyde hirande makko ɓuri tiiddemo e tottude farilla Allah o to jama andi kay o wattoraki julde nde ɗum waɗi noon enen fof nden firten o aada firtiren ɗum Allah e nelaɗo mum kala dañde sappo e jeetati kala ɗo juuli tawi wona jama o ala gantu o jaɓantake gantu noon ko gantuji nayyi nde juulete a tawaka walla aɗa tawa kono a ronkuyaade to rafi cellal walla mangu walla a ronkani yaade kono a ɗanino nde juuletende a tinani walla a ɗanaki kono a yejjiti ha yimɓe juuli ɗiɗon gantuji o wi ɗi gantuji kala ko hemma hen sa fini to ɗoygol juul Allah jaɓi to jejji sa siftori juul Allah jaɓi to ronkere sa wawti juul Allah jaɓi to wirnagol sa arti juul Allah jaɓi to wona ɗum sa juuli a yooli julde ma a yooli julde ma ina ɗamina o wi ne ɗamina tuufere leydi ni ƴettuɗa nde ƴettuɗa jolɗa e laana ha hakkunde luggere fawɗa nde dow ndiyam nden tuufere nde humba ɗon wasa debboyde ɓuri jortede ende juula suuduma tawa ala gantu nden jaɓe ɗon se en gandi ko ni julde wa yoolade jehen jama nde julde kayre de waɗi en julɓe ko julde nde waɗi en julɓe dendagal sharia arkanul khamsi o wi jogli mum joyi majtama al ulama'u anduɓe fof kawrani ala anna man taraka ruknan min arkanil khamsi kafar wonde kala mo ɗacci jogdu wotureɗi ɗin jogli wona kefeero so wona nduɗo jogdu wiyeteɗo julde ndu tan ɓe kawre mum so neɗɗo woppi ko kefeero kala tan ɗaccuɗo nde kanum woni kefeero e hawrede li hadisi Jabir ibn Abdillah o wi sabu hadis Jabir ibn Abdillah on wi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam inna bayna ar-rajuli wash-shirki wal-kufri o wi ay ko woni hakkude gorko e sirku e kefeeru ko accude mo julde wootere mo ɗacci julde wootere wonti kefeero ɗum waɗi julde nde so sellani njuulu ngu sellata tinnoɗen ha julde nde sella nawende jama ɗiɗo jamaji mahiɗi ko julde nde ko ha nawe toon hayso mahaka noon to diidanoma tan wonti jama kala ɗo julɗa hen aɗa hodde nokku o julde ma jaɓaka hayso o mahaka hay hunde yettode wodani Allah noon enen yumanire ga yettode wodani Allah oɗon gonde almuɓe Allah ɗaccani on Allah ne suuri on accirani on juuɗe mehe lutti kadi almuɓe ne nder mon lutti kadi laawol ndiyam ko laawol moƴƴuɓe ne mbirtoɗo moƴƴuɓe ne ndefta dow mon moƴƴuɓe noon
kamɓe ngoni damuɗe Allah kamɓe ngoni damuɗe Allah moƴƴere faade Allah Allah ko dañi ko fof Allah ko jogii ko fof ko jogii ko fof omo wawi rokkirde ɗum mubasharatan o wi o soccodira e ma tanane makko rokkuma falda e sababu fof lam yarda bidalik kono wona ɗum woni muuyo makko ja'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam o waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sababan kanum woni sababu li kulli zarratin min zarrati alalam e kala gabbel zarra peñguel windere aduna la tujadu zarratu o wi woodaka gabbel hay gotel illa bisababi wujudi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam woodiraka so wona e sababu woodede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hunde fof ko woodi ko hunde fof ko woodi ko toon omo wawno ko wona ɗum omo wawno waɗirde ko wona noon kono o muuyani ɗum tinnoɗen noon ɗi sababuyeji ɗi sababuyeji ɓeyditoroɗen ɗi ɗi sababuyeji ɗiɗo sababuyeji ɓeyditoroɗen ɓe no mbaɗɗon ɗo joni ni so tawino on garano ceerno arano o yawtanno tan ko ndewal haalune on kumpaka ko woni doolol on kumpaka ko woni daw on kumpaka ko woni wodobere on kumpaka ko woni cali on kumpaka ko woni bow on kumpaka ko woni ngannu on kumpaka gila ɗo ha waali ha sange sindo on jahanano ɗum ɗo wirtoto noon ɓenna kono tawde on jahani ɗum Allah addi tinnoɗe mbaɗen henno ɓen mbaɗini ndenden duttanoɗen Allah sabu Allah en kulani ñalawma hande doole ɗene itta en e sagoji men watta en ko wona e sagoji men en kulani hande ɗen doole ala en kulani ɗe kono noon eɗen jiɗi Allah ko ɓuri ɗum eɗen jiɗi Allah koɗen goppira ko weli en eɗen faata ko weli Allah ɗum ɗon noon ko jiɗɗen ko goppiren ɗum ko jiɗɗen ko mo jiɗɗen o goppiren ɗum ko jiɗɗen ko innal muhibba liman yuhibbu muti'u neɗɗo kay sa yiɗi hunde abbota hay so seeɗa jahana ɗum o wi eɗen jiɗi Allah firten aaday bida dewgal itten hen ko wona teŋe kala ko wona teŋe en jangi dagaki kala ko wona teŋe ko adi kumal waɗede hen dagaki tuhumama noon ko jinnaɓe ma e joom suudu ma ko mbaɗɗa toon fof hankadi ne dagi kono nafooje ɗe jorare en wona ko namdete ko wona teŋe ala fo ɗo jannguɗen ɗum e defte ala ɗo jannguɗen e kono sen kippi defte o wi kono sen kippi defte ɓen mbi human binneɓe e nayeɓe rewɓe yo kaal aada mumen deftere aada ko nayeɓe rewɓe janguinde e human binneɓe ɓe janguinde sen kaɓɓi enen defte men kamɓe udditta deftere mabɓe ɗum waɗi kamɓene ɓe mbiyan bisimilla gadde ñumbordi yo ar saɗa ñumboye ƴamal ma kaala hunde mbaɗa ma gadda hunde gadde barangu yumma barangu baba gadde gosi yombayɓe gadde bula giƴiraɓe gadde cancordi gadde ɗum ha noppi ceerno heewi gadde o tawi kalis ne woodi tan o wi duwordine kadi yo adde ayi ceerno hoto jangi nduwordi ceerno hoto jannguɗa nduwordi hoto jannguɗa nduwordi kono noon taw omo jooɗi aywa joni mbarangu yumma gadde gutte baba heeɓima gueɗal jama heeɓima gueɗal heeɓima wuuro fo heeɓima ceerno wi yo nduwordi ceerno ar ɗum ɗo itten ɗum
bitiren ɗum Allah tabaraka wa taala eɗen gandi eɗen jangi woto mbaɗen so wona ko deftere nde so tawi ko teŋe eɗen gandi ko ɓuri famɗude e teŋe ko rubu dinar ko ɓuri heewde ko koɗo hawra fof kono ko jaasi rubu dinar sellata waɗe dewgal sari anda ɓaar anda ɓoggol andi ko dewgal so rubu dinar noon heɓima selli ngal dewgal sone ɓuri ɗum yo taw kadi ko goonga so kolce sappo kalduɗon yo taw ko celluɗe sappo wota won kolce sappo inne hen wotere waɗama ujunere holsere rubuy ujunere heɓata holsere mbiyen tan kolce jeenayi ɗum noon mbiyen kolce jeenayi e ujunere rubuy gueɗe baaɗe noon eɗen mbaɗa ɗum yimɓe ceedo ko woodani so tawine aɗa rokkira ko rewani laawol an andi ɗum yimɓe ceedota ko ɗum eyyi barke ala no ɓe mbi ceerno ino mbiɗon batu almami ne sohli ko batu ko fuɗɗago ene sohli ndeeƴen haqqillaji men ha kettuɗen so tawi kamɓe joni oɗo saaha tawata min ndew sukaɓe ɗacce sukaɓe jooɗo ne moƴƴi acceɓe tawe woro ndiweɓe sukaɓe ko Allah addi woro ndiwe sukaɓe ala ɗo waali min ko jalam tan joguimi kanko jalo makko tan o jogui omo rema lowre nde fuɗɗima fof lowre nde o fuɗɗi fof mami gayna mawa gayna nde mi anda so ɗo mbalata o anda so ɗo waalata mi anda so woɗo ɓere mbala o anda woɗo ɓere o waltoyta ɗo ko jooɗimi ɗo ko jooɗi ko mi anniyaki ummade so wona gasa so wona o gayna lowre makko o haalda e moɗon ko Allah hoddiri eywa so tawi gasi so jamma mi yaha so joni mi yaha so subaka Allah andi min kay kawren tan enen fof kawren e konngol Allah e nelaɗo mum ngol noddirɗon mi ngol kawren e maggol tan konngol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam laawol cheikhana Ahmad Tidiane jokkere en ɗam ɗe geɗe tati ɗe koye umminimi sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ittude aada e bida laawol cheikhana Ahmad Tidiane e jokkere en ɗam jokke ɗum ɗon so joni gaynuɗen ɗum gasi so ha janggo min ko yo gas tan woni haajam ko ɗum waɗi noon ton gandi ɗo joni ɗo jooɗa manam gasani on tikkani sono timma kaalo noon mo nde ndeejo toon taw oɗon mbawi hettade jokken golle ɗe o anda so joni mi anda so jamma mi anda so subaka mi anda kam mi anda min no gonirmi kono tan kam ko adi mutal nangue ko mbaɗeten hen fof yen mbaɗɗum ha heddo ko jiido toon e ko gollodir toon golle ɗe kay koko anda mine mon fof foti hen kanko onene makko foti hen hande dewle men ɗe tan yen mbatten ɗum e sunna itten hen pankare itten hen ko bonnete itten hen fijirloji itti jawdi tara ɗum rokkira bonna taw jomne golla ɗum duuɓi ɗiɗi yiyani yumma yiyani baba ene golla ene darta korɗo Allah arta tan wuro fo renda ene wari resde ɓe jana e jawkal makko ɓe bonna ɗum ɓe cara ɗum hen ɓe mbaɗa dammiri ɓe ñaama ɗum hen ɓe mbaɗa comci ɓe dokkira ɗum hen ɓe pecca
gacce ɓe dokkira kindeɗi omo ndaara so timmi balɗe jeeɗiɗi o dambitima gasi o doga kadi o yaha sabu ala ko heddori hay hunde ko heddora nde wari nde goto fof ne yiɗi yidumo nde timmi balɗe jeetati sappo goto fof ne suuɗomo wonde omo ñamloɓe andude han kadi o wurtima ñamade ɗum ɗon firten ɗum nden kadi firten ɗum beele eɓe ndesa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi tanakahu wa tanasalu fa inni ukasiru bikum al umama yawma al qiyamati yo sukaɓe ndesodir ɓen jonti ko rewɓe ɓen jonti ko worɓe kono noon ko fawɗen hen ko sona jaaɗo farais walla kongo walla gabo wawa ɗum dañde keddiɗo ɗo kay wawa on saa sukaɓe ɓe itta haqqillaji mumen e wonɓe ɗo ɓe mbatta ɗumen wonɓe ladde ɓe ɓe keddo e fadde ɓen